Enen ɓaleeɓe eɗen keewi bidaaji, eɗen keewi aadaaji, eɗen keewi ko ndewaten, kono teppa en. Heen huunde ko eɗen mbatta ɗum koye meɗen, taw wonaa ni ko cikkaten ko. Eɗen kaala e kala sahaa seyɗaane, seyɗaane, seyɗaane. E jaati ina woodi wonande haa teŋti enen juulɓe, gooŋɗinɓe ɗum, gooŋɗinde Allah ko goonga, te kañum winndi seyɗaane, winndi Iblis. Kono noon e sifaaji wonno ardata, wonaa kañum feeñi e meɗen, taw ko kulol saabi ɗum, walla ni taw ko majjere. Ƴeewen tan. Seyɗaane ne arde sifaaji keewɗi, taw wonaa ɗum ɗoon ko heɓti en ko, taw wonaa seyɗaane. Sa woni nokku jeewɗo, taw noon haqqille ma deeƴaani. Sa woni hay nokku keewɗo yimɓe ni, taw haqqille ma deeƴaani, ɓernde ma deeƴaani. Kala ko waawi dillude ene waawi nawde haqqille maaɗa. Serndu ma e sago maaɗa, haa yimɓe njaggu ma, kaɓɓu ma, ene mbisma latiiji en, aayeeji en, bone mannaaji en, kaɓɓu ma en, naw ma to safrooɓe en. Tawa wonaa huunde so wonaa haqqille mo deeƴaani. Neɗɗo so artiri haqqille muɗum, ko ɓurani heewde ko heewi heɓtotaako ɗum. Ka gooto e laawol. Woodi ko wirti ma heen ina doga, sa renaaki tan doga ngabboɗa ɗum, walla kulol jaggu ma ɗum, haa njanoya e nokku kene gaañ ma, walla hoore haqqille ma yaha. Diwa, wiyee ko seyɗaane. Wooda ko wirtu ma, wooda ko sooyni ma, wooda ko are ma, aan ka gooto e nder suudu. Wooda ko felmi ɗoon, haqqille ma diwa, wiyee ko seyɗaane. Taw wonaa e huunde ko haqqille mo deeƴaani, ko kulol ɓolol. So neɗɗo deeƴni haqqille muɗum tan, ɗeen geɗe fof ene waawi heɓtaade ɗum, ene waawi waasde heɓtaade ɗum. Geɗel gonngel ngel, ledaade les lekki taw ko jamma. Ina haɗete, mawɓe meɗen haɗetano, ene kaɗatno ɗum. Holko ɗum addanno? Ina haddanno ko ɓuren heewde neɗɗo hiwa, diwa e nder jammaagu, haqqille muɗum yaha, walla tawe ina maayi, walla tawe ina fekkori, wiyee ko seyɗaane. Wonaa goonga. Leɗɗe keewɗe ɗe nganndanɗaa eɗen ngonde e majje, ñalawma so tawi sa sakkiima majje ne ɓuuɓi, jamma sa lelii e majje tawata kene wuli. Waɗata ɗum ko ñalawma o henndu ndu ɓuucotoo ndu, ko ko ngukkitta ko e poofaangu ma, henndu ndu poofata ndu, kañum koko wukkitta ko. Ko wukkitta ko on saha ko ɓural e maaɗa. Kono jamma so ari ɗum wencitto kañum ne. Henndu ndu ngukkitta ndu, kañum ne ko ndu ndu wukkitta, ndu naate e ma, ɓeyde e maaɗa kata. Ɗum addana ma caɗeele keewɗe, haqqille ma yaha heen, walla pekkora, walla wonki ma mbasa ɗum heen. Tawa noon alaa ko saabi ɗum, so wonaa lekki ki ko noon sifori. Leɗɗe keewɗe ko noon sifori, ko ngukkitta jamma ko, wonaa ɗum ngukkitta ñalawma. Ko ɗum woni, ɗum ko majjere tan saabi ɗum. Sikke ko seyɗaane, taw wonaa seyɗaane. So en janngi, ma en paam ko heewi. So en deeƴni ɓerɗe meɗen, ma ko heewi heɓtotaako en.